ko indi ko ciuri do o leydi duma do ko dum do be pelata be jawna ka benje e ka koy moto hoy kata kata hoy be jawna dum do be naba ka changol masinji kat no to jakkoji kaaje den ko din don be wadata be wuga dum do ko do non kange on yaltata e der dum do e der o duma ko ko yoton do aray e hino ko dum do be jettata be naba ben nako yaka ka changol to masinje kat no jodi ton ko den no gadi ko dum no woni kolle mu aray mi yehi fo mi yi kono ga ko gonga be ko aduna go kadi woni ga aduna go jamaa'u leji di fowno do leji di fondo do non ko kasenga on tunni goy hay hakunde ko sitelle kasenga bay hay mi hewta al kasenga taw moja parce que menen meden frena do masinji ko men addi ko din non ko kandiyan gollata din non kandiyan gollata din non ngal auto allan do joni non en dum annaki o yi hino do o yi sori ben no arde o yi sori ben ari se sir bay goddu wadi leeto o yi hino be arde hino be so sori ben ari e hino be do be yaade ka duma wadi to mo ayi si fo dumanni ke be doga e fo be jawa wa salam.